أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حق حمده الذي لا يعرف حقيقته ولا يدرك مظنونه إلا هو وحده لا شريك له. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، ونصلي ونسلم على سر الكون والتكوين منبع فيوضات الحق ومقلج رحمته سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن أس الوسائل ينبوع الرحمة تاج العارفين بحر الحقيقة صاحب الفيض والختم والكتم أبي العباس أحمد التجاني رضي الله عنه. اعلم أن للإنس مشايخ وللجن مشايخ، وأما أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه فهو شيخ الكل، إذ ما رفع المصطفى قدما إلا وضع أبو العباس أحمد التجاني قدمه من حيث رفعه المصطفى صلى الله عليه وسلم. ورضي الله عن جميع خلفائه ومقدميه وتلامذته، ورضا خاصة عن خليفته الأكبر وصاحب سره الأشهر مولانا أبي حفص الأبهر عمر بن سعيد الفوتي الجدوي الحلواري، سادس خلفاء الحق وخاتمة المحققين، رضي الله عنه وعن أجدادنا الذين كانوا معه يجاهدون في سبيل الله إلى أن أتاهم اليقين، الذين قال في حقهم تيرنو جاي بن عمر البابابي: رجال أجابوا شيخنا عندما دعا، أولئك حزب الله أهل الفضائل، وعلاه شبانا كهولا وشرخا معا جاهدوا في الله مع شيخنا عمر، فجزاهم الله عنا كل الخير. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام في تلفزيون جوب تي في انترناشونال، نحييكم بتحية المودة والإخلاص، أولها رحمة وأوسطها مغفرة وآخرها عتق من النار، قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بندرابي جولبي بندرابي هدتوبي يوتر من يبوبي en e télévision Jobbo TV، min calmini on salminandu l'islam, min juurima on, min ñaagima on duwaw e yaafuya kadi min duwanima on. eɗen ñaago subhanahu wa ta'ala nde Allah waɗata en yarlaɓe yaafaɓe. eɗen gardina e salminandu men taniraɓe nelaɗo Allah muhammadin sallllahu alayhi wa sallama, nde tawno nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallama kañum wi qaddimu qurayshan, kanko wi gardine bani hashim en. nden noon en gardiniɓe e nduɗo salminandu, kala bani hashim ɗo wawi wonde en juurima ɗum. eɗen ndewna hen taniraɓe mawlana almujahid alhaji umar alfouti radiyallahu anhu, eɗen pawa ɗum e jungo khalifatul mustafa almukhtari thumma abil abbasi walghali walfaruqi muntasaru. eɗen pawa ɗum e jungo kullu zamanin ata yakhtaru khaliquna fi khalqihi sayyidan yahdi bihi albasharu. eɗen pawa ɗum e jungo bashiru bun muntaqa nurun yudau bihi fi kulli nahiyatin walfadlu yantashiru, radiyallahu ta'ala anhu. eɗen pawa ɗum e jungo lomtiɗo nelaɗo Allah muhammadin sallllahu alayhi wa sallam, lomti seydina cheikh radiyallahu anhu, lomti sharif muhammadin alghali, lomti tanum cheikh alhaji umar alfouti radiyallahu anhu. eɗen pawa ɗum e jungo jiyaɗo Allah mo ganduɗa ceerno hamidou bun uthman o wimo kullu zamanin ata, kala zaman garɗo yahtaru khaliquna, Allah tagɗo eno omo suɓo fi khalqihi e tagore makko. Allah no suɓo e tago muɗum sayyidan kohowo mo ganduɗa yahdi bihi albasharu, omo fewdira kohowo o tagore nde. holi on ɗon jiyaɗo Allah woni bashiru bun muntaqa, ceerno bashiru ɓi muntaqa taha woni bashiru bun muntaqa, nurun yudau bihi, mo ganduɗa ko annore nde ene yeynire fi kulli nahiyatin e kala banggue. kono wal fadlu yantashiru, e fodde ɓural ngal ganduɗa ngal ene sakto ummarade oɗo jiyaɗo Allah kala banggue. eɗen mbiya yo Allah subhanahu wa ta'ala heddan en mo ko juuti, Allah lowa makko cellal,
o ɓooya naftude l'islam o ɓooya daranade l'islam ɓooya naftorade oɗo jiyaɗo Allah amir al muminina ceerno Bachir Muntaka Taha Cheikh Oumar. so ɗum ɓenni eɗen ndewna hen khadimu hadratil umariya hono ceerno Madana Muntaka Ahmad Muntaka Cheikh Oumar eɗen mbiya yo Allah subhanahu wa taala heddumo ko juuti. eɗen ndewna hen musidɗo men giɗo men ɓineni men ceerno Muntaka Saïdou Makki Nouru Cheikh Oumar eɗen mbiya yo Allah heddan en mo ko juuti. Allah subhanahu wa taala walla mo, Allah ɓeydamo suura mo, Allah hokka mo gueɗal sirrutani ko Cheikh Alhaji Oumar Alfouti radiyallahu anhu. Allah hokka mo fodde e gueɗal tani ko ceerno Saïdou Nour Cheikh Alhaji Oumar Alfouti radiyallahu anhu. so ɗum ɓenni en juurima dendagal ɓesgu ceerno Bachir Muntaka Taha eɗen gardina hen afo makko mo ganduɗa o ko Cheikh Oumar mo ceerno Bachir Muntaka Taha, ha e ceerno Madana mo ceerno Bachir Muntaka Taha, ha e ceerno Saïdou Nouru mo ceerno Bachir Muntaka Taha. kono fofof so rendi eɗen juuro dendagal ɓesgu ceerno Bachir eɗen pawa ɗum e jungo debbo moƴƴo dariɗo tinniɗo gonɗo sababu jonde men ɗo e oɗo télévision. eɗen jewta yewtere meɗen nde ganduɗa innirɗen ɗum ko cimtol hohoɓe diine men. holi on ɗon debbo hono sohna Aminata mo ceerno Bachir Muntaka Taha. sohna Aminata min calminima, min juurimama, min juurima dendagal walludiɓe ma e Jobbo TV kala kala, min juurima dendagal darodiɓe ma e dendagal ɓe aɗa wallodira e ngal ɗo gollal ngal gollanta tane. min duwanimama yo Allah subhanahu wa taala walle ɗo jiɗɗa yettinde mission maɗa e darde maɗa e gollal ma e tane Cheikh Alhaji Oumar Alfouti. Allah hokkuma yettinde ɗum toon barke annabi o sallllahu alayhi wa sallam. so ɗum ɓenni en juurima ɓesgu Cheikh Alhaji Oumar Alfouti e kuuɓal kala ɗo wawi wonde, debbo hen e gorko. en juurima dendagal ɓesgu Cheikh Alhaji Oumar kala ɗo mbawi wonde. bandiraɓe, en garti hande e yewtere meɗen nde innirɗen cimtol hohoɓe diine men. holmo jewtannoɗen koye jiyaɗo Allah mo ganduɗa woni ceerno Saïdou Nouru Cheikh Oumar. koye gurdam on ɗon jiyaɗo Allah gonnoɗen, nde tawno jiyaɓe Allah ine goodi innedeɓe ne wona sababu jippade yurmede Allah. ceerno Saïdou Nour mo Cheikh Alhaji Oumar Alfouti koye ɓen ɗon jiyaɓe Allah o jeeya. eɗen gandi jimowo o ne wiya usrud hadisa salihina wa sammihim فبذكرهم تتنزل الرحمات واحضر مجالسهم تنال بركاتهم وقبورهم زرها إذا ما ماتوا. جمو أونوية سوغندر جانتادي موجبه إنا إلا ما بيا تشيرنو سعيد النور إن بيا تشيرنو شيخ الحاج عمر الفوتي إن بيا تشيرنو بشير منتقى طه إن إنا تشيرنو منتقى أحمد منتقى إن إنا بنغندر أبيكو مكي نور شيخ الحاج عمر إن إنا سعيد مكي نور شيخ الحاج عمر إن إكو ونا بين اسمه شيخ الحاج عمر الفوتي نتاونو كلا اسمه شيخ الحاج عمر. شيخ الحاج عمر كلا كو يالتي مكو كو هودره Allah moƴƴani ɗum oɗo jiyaɗo Allah biyeteɗo Cheikh Alhaji Oumar Alfouti. wadde on ɗon jiyaɗo Allah ciforiɗo hono ni kala ko yalti e makko ko annore, kala ko yalti e makko ko hoodere. jimowo o wi soggodir jangtade moƴƴuɓe inna ille mabɓe nde tawno koye innede ille moƴƴuɓe woni ko jippoto yurmede Allah subhanahu wa taala. o wi sa inniɓe a gasni mana Allah ina jippina yurmede mum sababu nde innedeɓe. ɗum woni annabi sallllahu alayhi wa sallam o wi en fa bi dhicri salihina tatanazzalu rahmatu. koye jangtade moƴƴuɓe woni sababu, ina wona sababu jippade yurmede Allah. ko ɗum addani en wadde ɗiɗo émission ngaji jangtoɗen ɓeɗo moƴƴuɓe cimten cimti mabɓe nde tawno cimtol mabɓe ko cimtol joɗgol, cimtol mabɓe ko simtude l'islam, cimtol mabɓe ko wallude l'islam, cimtol mabɓe ko daranade l'islam, cimtol mabɓe ko wallude yimɓe no dewri Allah ñemtinemɓe ganden ɓen ɗon jiyaɓe Allah woni ɓe ganduɗa Allah nawiɓe. kono ha hande jangto mabɓe ina heddi holko saabi mana ko cimtol mabɓe yodde nde tawno jimowo o ne wiya almar'u hadithun ba'dahu fakun hadithan hasanan liman wa'a. اللي كوني جيمو او ويتا الا انما المرء حديث بعده فكن حديثا حسنا لمن وعى. ندو كو تشيمتول تياغال مودum wadde tawde neddo fo ko cimtol tiagal makko tinno laato won cimtol jodgol, cimtol ngardugol, cimtol maana pewndowol. so tawi maana ngol yimbe ina ndena e maada, so tawi a yehi keddoda ka référence ne goddaande kono ne birnida nde kadi keddoda ka référence. on ɗon jiyaɗo Allah noon woni ceerno Saïdou Nour mo Cheikh Alhaji Oumar Alfouti radiyallahu anhu. on woni mo ganduɗa Cheikh Alhaji Oumar Alfouti ceerno men ceerno Cheikh Ibrahima Dat mo jum omo haala ceerno men Cheikh Alhaji Oumar
الفوتي رضي الله عنه وحالا جناب مم شيخ الحاج عمر الفوتي رضي الله عنه kono aynde o haali ɓeɗo jinnaɓe o haali cheikh alhaji oumar ha juuti o wi cheikh alhaji oumar awratha min badikum noura alhuda karaman ma zala yasri bi dahrin min dhurriyati haw wiyo ceerno saidou nouru ya sahiba alwaqti mashhudan fadailuhu qutbu zamani alladi yahwi alkaramati allahu akbar ƴeew oɗo ceerno saidou nour o wimo saadu saudi saidu nouri maljauna wa malja'u lkulli fi kulli darurati oɗo ceerno saidou nour cheikh alhaji oumar oɗo ceerno men ahmad ibrahima dat to jum o wi cheikh alhaji oumar alfouti an nde mbaɗɗa ko mbaɗɗa ko nde dariɗa ko daraniɗa ko nde pelluɗa oɗo jihadi jangguinɗa julɓe naftuɗa ɗumen e gandal an nde jahata nde awrasta min badikum a rontini caggal moɗon a rontini caggal maɗa mana holko dontinɗa noural huda mana a rontini annore peewal kono noon a rontini an cheikh alhaji oumar alfouti a rontini teddugal caggal maɗa caggal nde birniɗa o wi ngal ɗon teddugal noon e ngal ɗon peewal ma zala yasri serani ngal teddugal serani ngal ɗon ɓural serani ngal ɗon teddugal serani mana yasri ene reɓa yasri ene rontina bi dahrin keeci e keeci mana min dhurriyati ummarade e geñgol ay nden ɗon annore noon goto e ɗen ɗon gannoje mana gonɗen e haalde holi nden ɗon annore woni ceerno saidou nouru holno wimo yeeso o wi saadou saudi malal mana malaɓe mana oɗo ceerno saidou nour o woni saidou nouri kanko woni mana biyeteɗo hono ni kono ay oɗo ceerno saidou nour maljauna o woni mana ƴoñorgal men oɗo ceerno saidou nour woni maljaul kulli kanko woni ƴoñorgal kala kala fi kulli darurati e kala loruji ɗi neɗɗo huuli sa ƴoñima ɗo ceerno saidou nouru a ɓallirumamo allah subhanahu wa taala a jokkorimamo jomiraɗo allah subhanahu wa taala walluma nde tawno heewi mana ko kewi e aduna he heewi ko kewno e zaman makko kanko ceerno saidou nour ƴooña e makko o walli o dari o yonni o moƴƴini heewi ko ƴooña e ceerno saidou nour o fewndi o deƴƴi heewi ko ƴooña e ceerno saidou nour o walli o tindini radiyallahu taala anhu on ɗon jiyaɗo allah noon on woni mo cheikh ahmad ibrahima dat wi ya sahiba alwaqti e heema pandinɗo oɗo martaba e martabaji waliyaɓe allah martaba biyeteɗo sahibul waqti e heema ceerno saidou nour ya sahibal waqti e heema pandinɗo oɗo martaba woni sahibul waqti mashhudan fadailuhu ay oɗo ceerno saidou nour dendagal ɓuure makko ko ɓuure ceedade mashhudan fadailuhu fadailuhu ɓuure ceerno saidou nour ɗum ene seeda wirnaki hay nokku ene kala nde darɗa holko ɓuure ceerno saidou nour a tawan ɓuure makko gasata ceerno saidou nour radiyallahu taala anhu mashhudan fadailuhu o wi oɗo ceerno saidou nour ɓuure makko ene ceeda holno pamrata ɓuure ceerno saidou nour ene ceeda dendagal ɓesgu cheikh alhaji oumar alfouti ko hawruno e yonta makko kala kanko fecci ɗum en yo jaa janggoya gandal nde tawno cheikh alhaji oumar alfouti tani ko cheikh oumar andiraka sona gandal ɓamtani cheikh oumar sona gandal yonnani cheikh oumar sona gandal sinkani cheikh oumar sona gandal teddinani cheikh alhaji oumar sona gandal jihadi o ko seeɗa e ko dari o waɗi mana e nder golle makko e gurdam makko kanko ceerno cheikh alhaji oumar ko adino amo wirno e hayre degembere oɗo jihadi ko gotel e gueɗe ɗe o golli kono sa daari ta'alifatiji makko mana ta'allufatuji makko ɗiɗo ta'alifatuji ɗi o waɗi kanko cheikh alhaji oumar sa daari cheikh alhaji oumar ko walli fi ko e gandal sa daari cheikh alhaji oumar ko wadda ko to banggue gandal sa daari cheikh alhaji oumar ko darani ko to banggue gandal sa daari cheikh alhaji oumar ɓe o haaldi to banggue gandal a andan on ɗon jiyaɗo allah noon ma wini ko golli ko e gurdam makko e gandal ina wawini majjinda he oɗo jihadi mbo o wanno kono nde tawno oɗo jihadi mbo o golli mana wona hunde majjore ko gueɗal ngal ganduɗa ngal weeɓani hebde ko gueɗal ngal weeɓani dañde ko gueɗal kadi ngal weeɓani ni wadde eɗen gandi jihadu sayfi mana fodde muɗum sattude kono ɗum allah tottuno ceerno o golli mana oɗo jihadi o rutti o walli julɓe o waɗi ɗiɗo ta'alufatuji mana o jangguini julɓe o walli fi gandal ha ɗo dari kala e yeeso arabeɓe ɓe jaggamo ɓe teddinamo ɓe ballamo ɓe daranomo sababu nde mana teddugal gandal ngal allah hokkuno oɗo ceerno ay oɗo ceerno men cheikh alhaji oumar alfouti radiyallahu anhu so wiyama oɗo ceerno saidou nour mo gonɗen e jangtade mana ko taniko ɗum la garwa kono so taniko kadi ronti mana ko o gollanno ronti daranade miskineɓe allah ronti e wallude miskineɓe allah ronti e wallude galle cheikh alhaji oumar alfouti ronti e jangguinoyde mana ɓesgu cheikh alhaji oumar
oɗo Allah waɗi mana o darima ɗo o foti darade kono Allah wallimo kadi o waɗi ko hani wadde kanko oɗo ceerno Saïdou Nour radiyallahu ta'ala anhu kono en kaalino mana e nder jewte meɗen ɓennude mbiɗen ceerno Saïdou Nour radiyallahu ta'ala anhu mana fodde ko dari ko mana o walli gandal fodde ko darani ko to banggue gandal holɗo ƴettuno ɗum mana ko e jinnaɗo makko debbo eɗen gandi nene makko kanko ceerno Saïdou Nour en jangtima mana e sira makko ɓennuɗo caggal wonnodemo yaadunodemo e ɓesguji ɓe ganduɗaɓe ko raddoytunoɓe ñiibi mana addude ñiiƴe ñiibine yeeye ina wosse to banggue kanŋe en kaalino e yewtere men mbiɗen mana ñiiƴe ñiibi ko o yeeyno o arti o addani nene makko ko addanno ɗum e kanŋe nene makko wimo min ceerno Saïdou Nour min de ceerno Saïdou mi sohlani e ma oɗo kanŋe min cohlumi e ma ko ya janggu cohlumi e ma ko gandal nde tawno on gandiraka sona gandal teddinani on sona gandal ɓamtani on sona gandal wadde holko jangaten ɗo holko pamaten ɗo so tawi mana galle woni galle gandal ene hani kala ɓesgu garɗo ɗon ɓe tinno ɓe jangguine ɓe ganda beele eɓe donta ngal ɗon gandal ngal wasa majjude kono ay oɗo ɓiɗɗo ko ɓiɗɗo mana belɗo wajade ƴewde o haalani kaɗo haala ceerno Saïdou Nour o min mi sohlani e maɗa hay hunde sona ko bamma sohluno e maɗa mi sohlani e ma hay hunde sona ko tawruɗa tane en ko mana daroɗa nden ɗon darde mana jangga mbawa gandal beele aɗa lomto taniraɓe maɗa fodde ko darino mana darani gandal ceerno Saïdou Nour radiyallahu ta'ala anhu nden o nani kaɗo haala mana e duuɓi makko pamari ɗum woni mana o yeehi dartoyde gandal o yeehi wittoyde gandal kanko ceerno Saïdou Nour en kaalino mana e jewte meɗen ɓe ganduɗa ɓe ko jiyaɓe Allah ɗo o rewno ɓe o janggi gandal kanko ceerno Saïdou Nour en kaalino hen ha garɗen e ilmul kimiya ceerno ma anda mo ganduɗa o ko dokkanoɗo kimiya oɗo ceerno o wondi e muɗum eɗen gandi mbiɗen o jangge muɗum ilmul kimiya o heeɓi e muɗum ko heewi e gandal to banggue ilmul kimiya kono ceerno Saïdou Nour ko heɓno ko pop e gandal to banggue ilmul kimiya sa jiiɗi mbiya ala hen ko hutori holko wonno weltare makko holko wonno darde makko holko wonno yidde makko ko kala ko heeɓi wallude miskineɓe Allah kala ko heeɓi daranade miskineɓe Allah kala ko heeɓi tottude miskineɓe Allah ko ɗum ɗo wonno darde ceerno Saïdou Nour ene yona en hen tan mana mahallu shahid gueɗel gotel jiɗɗen jangtade hen ceerno oɗo Serigne Babacar Sy mana Serigne Babacar Sy Mansour mo ganduɗa hande kañum woni khalifa général Tijane abqahu llahu dahran tawilan yo Allah subhanahu wa ta'ala heddumo mana dumunna juɗɗo Allah lowo makko cellal kanko oɗo khalifa général Tijane hono Serigne Babacar Sy Mouhamadinil Mansour eɗen gandi oɗo khalifa ko almudo mum ceerno Saïdou Nour ceerno Saïdou Nour kañum hokkimo lawol tijaniya o jangtima o wi gotol o joddima e ceerno Saïdou Nour hewɓe e meɗen nani kaɗo haala omo haala ɗum e ziyara ceerno Bachirou Muntaka Taha ziyara Muntaka Taha Louga omo haala ɗum e nder dental he o wi o ari e ceerno Saïdou Nour omo hewno arde juurade ɗum o ari ñande wotere salminde ceerno Saïdou Nour o jooɗi jiyaɓe Allah dartoɓe dépense uji dartoɓe ordonnance uji fo nana gara ina ceerno Saïdou Nour ne nanna junggo mum less nguru kala garɗo ko ɗaɓɓiti fo o itta junggo makko man less nguru to o yaltina toon haalis o totta jawmum en jaaha ko ni ceerno Saïdou Nour woori ko ni o woori ha waktu faandi kanko ceerno Saïdou Nour radiyallahu ta'ala anhu Serigne Babacar Sy Mansour haalanta en omo woni e qaydul hayati yo Allah heddumo kanko haalata eɗen keeɗi o wi nden mana waktu faandima ceerno Saïdou Nour ummiɗo nguru muɗum nattoyi heblade nden ceerno Saïdou Nour nattoyi heblade o wi kanko la budda o ƴeewa oɗo jiyaɗo Allah kam fodde ko kalis mo yaltinta o to less nguru to o ƴeewa kalis o holno foti ƴeew oɗo jiyaɗo Allah Serigne Babacar Sy Mouhamadinil Mansour o wi omo daara ceerno o nden naati heblade o wi o suuti nguru o nden o suuti nguru o o wi hay hunde o tawani e less nguru he Allahu akbar o hawa holɗo ceerno Saïdou Nour yaltintuno oɗo haalis ene totta ɓeɗo miskineɓe Allah nden o suuti nguru o tawani hen haydara o joƴƴini nguru o wattina wano o sabbi ha ceerno o arti nden ceerno o arti jooɗi ceerno Saïdou Nour arti jooɗi e nguru muɗum woodi jiyaɓe Allah kadi ngari ina darta hunde o nanni junggo makko less nguru to kanko ceerno Saïdou Nour o yaltini kadi haalis o hokki jomum en Allahu akbar ndar jiyaɗo Allah joguiɗo ilmul kimiya on hande so tawi woni goto e men jogino ɗum ɓeɗe yanana so tawi mana ƴettude kanŋe ƴettude tan mana kala ko jiɗɗa e leydi mbatta ɗum kanŋe tawanno ko galleji ɗi fof cuuɗi ɗi fof keewi kanŋe nde tawno hande ko zaman dañal e dañal ngal kadi ne moƴƴi
e kono noon jiyaɓe Allah waaɓe no maɓɓe ni mbeɓani ɓen ɗon jiyaɓe Allah ɓe Allah tottuno fofof kono ndendini fofof maana mofti banggue kucce Allah subhanahu wa taala ɗum woni ko weeɓani kono Allah tottinoɓe ɗum kamɓe ɓen ɗon jiyaɓe Allah o wi ceerno Saydou Nour nden arti ɓeɗo jiyaɓe Allah gaari maana ina darta hunde ceerno Saydou nanni junggo muɗum to less guuru to o yaltini halis o hokki ɓen ɗon jiyaɓe Allah konko Serigne Babacar Sy Mansour o haalata o wi o jooɗi o daari maana ko oɗo jiyaɗo Allah waɗi ko o wi hayumo ne feewi o wi mo mam an de min jaaɗa nde mi ƴeewi less nguru to kono mi tawani toon hay hunde e haalis ɓeɗo gari kadi a nanni junggo ma a yaltini haalnam holɗo ƴetta oɗo haalis o wi holko ceerno Saydou Nourou jaabimo radiyallahu taala anhu wimo he an ko waɗma wadde ko mbaɗɗa ko Serigne Babacar Sy Mansour holko saabi mbaɗɗa ko mbaɗɗa ko o deƴƴi o wi o yiɗi ko andu jiɗmi ko andude holɗo jaltinta oɗo haalis ceerno Saydou Nour holko jaabimo o wi maana somi nanni junggam nannatmi ɗum koye jeybul gaybi ko hen nokkatimi mi hokka jiyaɓe Allah allahu akbar jeybul gaybi allahu akbar poche Allah birniɗo ko hen nannanmi junggam mi yaltina ko jaltintumi ko mi hokka jiyaɓe Allah allahu akbar kooli hande wonɓe gandumi ɗo sosoɓe e jajaɓe ɓe ganduɗa so tawi joguinoma on poche mbawi nannude toon juuɗe mumen poche Allah kam ngalata kono mbeɗa yarana kam so tawi ɓe nanni toon juuɗe ɗe e hewan juɗɗe kewan toon haaju no feewi jiyaɓe Allah ne goodi e oɗo zaman hande ɓe gandumi hande no mbayi e dañal hande ɓe ganduɗa ɓe zamanuji ɗiɗo tolniɗo so ɓen ɗon jiyaɓe Allah joguino jeybul gaybi ceerno juuɗe ɓe kewan koɗe naati e poche uji heɓe jaltine hewan koɓe jaltini toon ceerno ɗiɗo pagiroji ɗiɗo jeeteɗi V8 uji ɗiɗo maana ɗiɗo château ji dartateɗi hande e oɗo zaman mo gonɗen wonbo ina jogo mona nanna jungo mum daña martaba nannude jungo mum e jeybul gaybi ceerno sosoɓe hewɓe jajaɓe so dañi ɗum juɗɗe kewan ko naatu toon kay ceerno kono ndar oɗo jiyaɗo Allah baɗo hono ni ndar ceerno Saydou Nour ciforiɗo hono ni ndar ceerno Saydou Nour e gurdam mbaɗam hono ni ala ko sohlano e aduna hay hunde kala ko dañno o dañani ko jiyaɓe Allah kala ko dañno o dañani ko miskineɓe Allah kala ko dañno o totti julɓe allahu akbar ceerno ɗum weeɓani noon ganden on ɗon jiyaɗo Allah baɗo hono ni o woni ceerno Saydou Nour Cheikh Oumar yo Allah taas en e barke makko ɗum noon bandiraɓe jarloɗon jaafoɗon yo Allah waɗen yarlaɓe yafaɓe en calmini en juurima dendagal Nouakchott naɓe ko noonne kay en calmini en juurima dendagal malinaɓe taniraɓe Cheikh Alhaji Oumar wonɓe toon wayno ceerno Saïdou Mahi en calmini dendagal ɓesguji men gonɗi toon bakara makko en ɓesgu Lamine Bachirou Cheikh Oumar ha kuñu kaari ɓesguji Cheikh Alhaji Oumar e dendagal aduna o foof Afrique maana e Europe e Asie kala ɗo tanum Cheikh Alhaji Oumar Al Fouti woni en dokki joomum junggo en calmini ɓe juurima kono en kertini kadi salminadu men to bandiraɓe men hettuɓe Nigéria ɓe ganduɗa ɓe ko taniraɓe Cheikh Alhaji Oumar Al Fouti ko taniraɓe ceerno Saïdou Nour Cheikh Oumar en juurimamaɓe en beltanimamaɓe eɗen mbiya yo Allah subhanahu wa taala yoɓɓe moƴƴere jarloɗon jaafoɗon yo Allah waɗ en yarlaɓe yafaɓe ina wayna wiide bandiraɓe kala yo Allah hokku en wattudnimo wuuri yewtere meɗen hojomaji ɗi dokkana ɗen kuuɓi ha en pawi hen ko heewi noon kono jarloɗon jaafoɗon ko wayrude en arde e yewtere he kono wona hay hunde ko gantuji tan pawodirɗi kono wona hay hunde eɗen jarlo oɗon jaafo yo Allah waɗ en yarlaɓe yafaɓe ɗum noon alhamdulillahi awalu da'wana wa akhiruha walhamdulillahi min hinin ila hin assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh musidɗo moon guiɗo moon ceerno Ibrahima Camara jooɗiɗo ɗo e Nouakchott jeeyaɗo ɗo wiyete Guédé village Sara Halwar eɗen mbiya dendagal jiyaɓe Allah kala ɗo mbawi wonde yo Allah waɗan en jaam yo Allah ɓamtu en yo Allah suur en barke ɓeɗo jiyaɓe Allah ɓe jangtotoɗen yo Allah waje men yurmede mum assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Lady